Guinée Bissau no leyɗe goɗɗe ɗen kaalode ɗemgal portugais ɗi alɗina feyra finatawa batteɗo hirande yo hirande kawrintinoɗo leƴƴi ceersuɗi leydi ndi. Hikka ko jirenoga he joyi woni ko tawa he polodiral he ɓe beeɗi kollira tawangal mu'en gilaro ɓornude pinal ha he defuuli mu'en. Nde wonno ɗum ɗi tawa he ko alɗini tariika Guinée Bissau wonde leƴƴi ɗi lami purereje ko ɗum waɗi gonaka ɗi selli. Nancy Cardoso kolaɗo kuuɓal jagorgal finatawa leydi ndi caggal mbo jagi juɓɓudi golle ndi mbo holli darnde laamu nde e wallude townugol finatawaji leydi ndi. Minen jetto kawral ɓurgal mawnude walla feyra ɓurɗo mawnude ɗum woni carnaval. ɓay ko kañum woni feyra leƴƴi e finatawa Guinée Bissau fof ɗum ɗi moƴƴi buy gila hanki gaɓɓe ñarangal waɗiɗo wonande cukala he mawɓe. Minen laamu ngu si saɗi men mawningol tawangal leydi ndi nde wonno ko ɗum hollirta ko gonɗen. Carnaval hikka o hewani dole no duuɓi ɓe ɗiɗi ni nde wonno ɗum ɗi hawrodiri e puɗɗagol suumaye o. Ousmane Embalo Bissau, RFI.